bandiraɓe min calmini mon moni kala yinde mun e yettode mun no gonɗon no gonirɗon en jetti jomiraɗe joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela ene wela no welirani baɗɗo men e ndenka mun ha gartuɗen ɗo hen hande waddude bandiraɓe émission Sénégal men nde tawno oɗon gandi e oɗo saaha leydi ndi ene jiiɓi no fewi tabarakallah machallah ha tengti noon to banggue ɓeɓe ganduɗa kañumen tigui mana goni étudiaji taw ko nder leydi ndi pop soko tawi a ƴeewi université ji ɗi foof dilli kadi waɗi caɗele e cattuɗe émission Sénégal men noon erto yaadude koye jamanu kala ko joli erɗen joldude hen hande noon wonmo jogorɗen etade waddude yewtere nde ene wiye Ceerno Mouhamadou Lamine Ka ene jeeya wuuro ene wiye Agnam Siwol ko kanko hande jiɗɗen waddude e yewtere nde tawno eɗen gandi Ceerno Mouhamadou Lamine Ka ko neɗɗo pattam lamu ko neɗɗo kadi mana mo ganduɗa no wawri ɓurano woni ko noon kadi Allah newninirimo kala ko woni e joljole kala ko woni actualité ji kadi kala ɗo politique aduna Allah o yarata omo watti hen haqqille makko wadde kala no mbawɗen wadde en mbaɗat feere erɗen jokkodirene makko ɗum noon Ceerno Mouhamadou Lamine min calminima min juurima min ñaganimama Allah kisal kadi ko wonani min weltare e o saaha ɗo yarete e ittude saaha ma dokka ɗum bandiraɓe fo hande ene gandi leydi ndi mana ene jiiɓi ha tengti noon to banggue université ji ɗi nokkuji ɗi pop dilli ko yettude Allah noon bandiraɓe hewɓe ene gandi ko Allah tottuma to banggue ɓuurani ko noon kadi o tottirma o humpitade mana politique aduna Allah o actualité ji mana mondial calmina bandiraɓe e Windere TV émission Sénégal men e on saaha puɗɗuɗen nadde e namde ɗe wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydou Oumar min calminima min juurimama min beltima kadi artude e gandanɗa hoore ma e jayde men mawde Windere TV ganduɗa kadi ko weltare artude amen hen saaha kala so wonno kala ko joli aɗa heewi wattode min hen ira minnenne min jeeye e bandiraɓe alduɓe miijo mumen e ko wayi ni so ari pour moƴƴinde bisimilla Ceerno Mouhamadou Lamine hande e oɗo saaha kuccam ko gotam yimɓe hewɓe hande jii université ji ɗi caɗele mana dañi étudiant ji ɗi caɗele dañi e manifestation ngaji e partout to université ji ɗi ala fof ko saabi ɗum sababude bourse soko tawi won yiyande e joguiɗa e oɗo fitine to banggue mana université ji ɗi holko woni hen yiyande ma Seydou Walmi a jarama no mbimi ni mi calmini dendagal heɗiyankoɓe kala kala to goni e Windere he dendagal kamɓe kala eɓe calmini eɓe juure e ko kewi kon wonno ko fitina galɗo e leydi sa yiiɓe foof dilli kuli ko andude bone ficcallaki no mbiraten ni ina jiiɗa bone kadi so ummima mawɓe foti ko ummade pawa hen koyɗe mumen beele wata o yaade dow eyyi ko gaɗɗen teskade hen fof e fitina baɗɗo o ko nde waɗi nde foti ummade gummima wonno seeɗa ɓe gummima goto e men kala ko fof ɗo wawi haaldude ummima haali hen waɗi hen konngol mum waɗi hen miijo mum ngam ñippude fitina o wonno yiiɗa ko fitina o yo yaado eɗen jetta hen seeɗaɓe ɓe nanɗaɗe heeɓe kala e hiɗifaɓe nanɗaɗe heeɓe kala en jettiɓe e gandanɗa hoore mabɓe ko waɗi no wawi ɓe mbaɗi dow ɓe mbaɗi less joni noon ko kewi ko sukaɓe janggoɓe ina namdo haqqeji mumen bourse mumen ɗum noon woni hunde hawnide wonno bourse waɗa he koye budget Sénégal ɗo budget o waɗite ko fate cellal fate gandanɗa hoore ma fewtinde alhaaliji leydi fate joɓɗele ko noon ɓetirte e assemblée nationale waɗe fewne ƴewte ha tawi ɗum no amno waɗe leydi Sénégal ko cuguiti hen banggal dañal mum waɗa ko heddi ko mi waɗa lellele peeke no faggortomi joni noon enen en ƴewata no wonno guuri kanko yana ƴewata ɗo yanno ƴewa ko service ɗo enen alnaneɓe Sénégal eɗen jogui fedde men no wiye union de zulama pour éthique et la citoyenneté e mbaɗino erago e jaydiyankoɓe e mbaɗi jewte mawɗe e mbaɗi radio ji e mbaɗi fof erade ardiɓe leydi ndi wiideɓe ko fuɗɗa yahede ko ina yiiɗa yo yurni kono Sonko e Diomaye moye Sonko kañum woni slogan baɗaɗo kañum woni programme gonaɗo en jii on programme to banggal faggudu
no sifori hen feewan min jiit faggal mangal ndenk woni sécurité no sifori hen feewan bangal cellal no heewi ngakkande mawɗe ɓe nganndanɗaa hoore ma leydi ndi woni heen ni ɗo yetti yimɓe cikkanno leydi ndi yawtii ɗoon wottiima haa ɗoon to huunde wayi noon alaa no wata ɗo foti ruttiteede yewtidee yuurnitee ɗum addanoo minen almameeɓe e fedde amen wiyetee union de zulama nde min mbaɗi daawal gooto ɓe mbiye ɗon ɗum ko ñaan njekka koye wonno ñaagaade teddungal ñaan njekka eyi ɗum ñaan njekka ngam mawɓe leydi ɓe ɓe koyfinaa ɓe ngannduɗaa hoore ma kañum woni opérateur économique leydi ndi kañum woni jogi jawteeɗe leydi kañum jogi doole leydi ndi ko kañum en jogitii sembe leydi ndi nde wonnoo ɓeen wonɓe keeɗanta leydi ndi heewi no laamu heedantaa ɗum kamɓe ngoni wonooɓe employé ko ɓuri heewde ko laamu ƴeftata e liggotooɓe ko kamɓe koɓe ƴeftata koɓe wappitiima laabi temedere ɗum ɓeen noon so tawii laamu dañde mumen caɗeele wonɓe paamonndiraaɓe min jiɗatnoo ko yo laamu ngu noddaɓe yewtida e maɓɓe so a yii mi ruttiniima ɗum ko seydou oumar ko hunde woto ƴeew tan ɓe yanndo ƴewɓe fergiti to holto fergita mbiruɗen naamni fergita ko ɓitta leydi foɗɓe addande leydi ndi ngal foɗɓe yoɓde nganndaa homaa droit foɗɓe yoɓde ko foti yoɓee nattineede leydi ndi nattina leydi ngal addana yimɓe ɓe partenaire uji addana yimɓe ɓe hono collaborateur uji taw ko jogiiɓe doole mbaɗee leydi hee leydi ndi mbele haa alɗa haa leydi ndi kala ɗo neɗɗo dillata waawa yiide heen hoore mum ko ɗum ɗoon yaltinta nganndanɗaa hooma recette uji naatana e l'État ko ɗum yaltinta fiscal uji yoɓa l'État ɗum yaltata l'impôt yoɓa l'État so tawii ɗum fof noon fukkiima e leydi hay gooto goɗaaɗo hooni goɗaa ko ñaan alaa mo wallata e noon ɗum noon so fukkiima ɗum woni ko fatanoo naatude leydi ko yimɓe katti ko leydi ndi lomti dañde sembe mum mo joginoo ngam waawde waɗande ɓiɓɓe mum ko haani ko ko ɗum noon so tawii wayii noon ɗum waɗi won miijo hoɓe no mbiyee yo ɗestina laamu waɗee gouvernement élargi yo waɗee ɓe mbiya ɗum jiñol national eɓe kaala woni ko ɗum fof ko peeje ko yiɗɓe wiide tan leydi ndi yontii haaldude jooni noon minen komin miiji ko waɗaa ɗo ko kam yiyaama yahaani woni jahal noon Diomaye woni sonko woni Diomaye o yahaani ñaagoto ko yimɓe Diomaye yo won Diomaye Sonko wona Sonko asno yo Diomaye won Diomaye Sonko wona Sonko sabu ɗum ɗo ko woɗ Diomaye woni Sonko woni Diomaye ko woɗ perside yimɓe a yiyat woɗɗo paɗɗa Sonko jiyaa Diomaye woɗɗo paɗɗa Diomaye jiyaa Sonko so wiyaama a wonaani foti yaarude wiya alaa ko oye woni oye woni oye han gooto fof woni goɗɗo one ɗum noon addana leydi ndi nganndanɗaa hoore ma no siforii ni ɗum waɗi tawde ɗum nden feere yiyaama feewaani yo njuɗ ngu wahliti yo Diomaye won Diomaye woni président de la république ko constitution leydi Sénégal hokki ngam laamu yo jogo ɗum nganndanɗaa hooma no feewi joggitoo ɗum jogoo responsabilité mum chef de gouvernement on wona chef de gouvernement annda kañum ko kañum woni chef de administration haaɗa ɗoon ƴeɓa ngo fof ƴefte responsabilité mum hannde leydi ndi gooto e men fof gila e aan e min e heddiiɓe fof hannde yimɓe koko kulɓinaa ƴeftude responsabilité ji mumen tawi ko waɗi ƴeftude responsabilité mum sabu aan yimɓe ɓe hay gooto e ƴeftaa responsabilité mum chef de l' état ƴeftaa responsabilité mum premier ministre ƴeftaa responsabilité mum goɗɗe leydi a sikkat ni leydi ndi no teetoraa ni hankkadi gooto sabu ko foti ni waɗi ko crise waɗi ni fono yimɓe jiɗi pono yiide ko ministre éducation jogiiɗo enseignement supérieur heede yeeso vraiment foti yewtide e haalde ƴefte mesure aji mum ƴefta haala yimɓe ngannda waɗa heen communiqué waɗɗo fayida ɓiɓɓe leydi fof ngannda ko ɗo yimɓe njaala ko ɗum ɗo woni ko eɓɓaa ko ɗum woni ko ɗum nden ko ɗum waɗa limité bone o ɗum waɗi noon ko tawde ɗum fof waɗaani ko noon tawde kam wonko heɓaa wonko heɓaa koko foɗɗeen haalde kaali wonko ñaagaa wonko ɗaminaa ko jewta ɓe ngonaa min mbiyata ko ɓe duttude hakkillaaji koye maɓɓe leydi ndi yettaaki ɗo yimɓe poti bonondirde ko kewlo ko e njiɗaa ko e ɗum kewa yimɓe luure tan haa pittaali keddoo heen tagi ñaagoo Allah subahanahu wa taala yo Allah arti jam alda jam aldana leydi ndi deeje kamɓen gooto fof ɓe poti wonde janngooɓe ɓe duttoo e duuɗe mumen ngona e janngude fotɓe halfude ɓe e nganndanɗaa hono e jannginde ɓe ngona e janngindem fotɓe yoɓde ɓe kañumen keeɗo so keedi ɗo ngaldanaaɓe ko ina janngiree ko total gujjilaaji maɓɓe tottaɓe kadi ngaluuji maɓɓe ɓe nganndanɗaa hono ko leydi Sénégal ɓetiniɓe waɗni ɗum e bicce mum ɗum noon so tawii taw ɗe njiyaano loi waɗa daldaɗo assemblée national ina heɓɓitee ina wahlitee o jooni noon tawde ko ɗum alaa waɗaani yiyaa kanko ko nganndanɗaa hono ko fonno waɗde tan waɗaani ɓe nganndaa ko haɗi ɗum ko ɗum ɗo noon kulɗan ko haalɗo jooni fof kulɗan ko ɗum waɗi ɗum
ko ngakkene ngal ngu kadi en miijima ɗo enen kam ko ɗum woni ko kulloɗen haa jiɗɗen laamu ngu yo heɓɓitu yewtude ɓiɓɓe leydi ndi ɓe ngannduɗaa hoore ma ko joom en gollorɗe wonɓe jannduɓe laamu ngu keɗol laamu ngu hoyfina ɗum itta ɗum accaɓe ɓe mbaawa gollaade golle maɓɓe leydi ndi waawa deeƴe waawa yaaru yeeso. d' accord soko tawi mi nani a wi leydi ndi ene ŋakka kaalis hawri kadi étudiant ji manan ndilli tawtori omo ngannduɗaa kañum woni hoorejo leydi e kañum manan premier ministre manan yimɓe fof jii luural puɗɗingal naatde ɗon ngal mbele soko tawi ɗum ɗo dartaki e janngo leydi ndi jogorani wonde e caɗele cattuɗe ha enen fof donke anndude to paaɗen. caɗele ɗe kam ñaaguiɗa ko yo hat ɗo sabu ɗum woni caɗele sabu kamɓe ko ɗum woni ko jilliɗen jomay woni sonko woni jomay ko sabu Allah so tawi ala haali ko ala haali parti maɓɓe tan ay goto men mo jeyaka e parti to ala hen intérêt haalde accidaɓe noon mbaɗi parti maɓɓe ɗum ne moƴƴi so tawi ko probléme coalition noon mbaɗi coalition mbiɗa ko waɗi coalition mum waɗa hen ko ɗum so haaɗino toon tan enen ken jambureɓe e majjum kono so tawi caɗele hakkude maɓɓe yeehi ha ittiti yimɓe leydi ina haɗa leydi yawde foti yawde mi wiwon joni e nder konngol am hande hay goto ƴettata responsabilité mum ɓe jawti men ɓennude e jayɗele goɗɗe eɗen ero hoorejo leydi ndi ko kañum woni kañum suuɓa goɗɗo fof kanko laɓiɗo ko kanko woni mo leydi suuɓi kanko woni gonɗo yeeso Allah subhanahu wa taala kanko woni gonɗo hakkude fasiraɓe makko ɓeɓe Sénégal naaɓe kada hay goto wawnanimo wiimo kala tan ko ma ngara garduɗa leydi ndi ko kanko daari hoore makko haali wiya an aɗa foti wawde amade ɗum suuri junngo makko wiyomo yiɗi omo wawade ɗo noon so ɗum yettima ɗo haani e makko ko ƴeftude responsabilité makko ƴefta fodde makko ha timma fodde nde noon ina ngacci e fodde ngakkunde e makko nde mbiwi ɗum jibini ala e fof e hohoɓe leydi ɓe mo ngannduɗaa ƴeftude fodde mo ha timmi sowa pour ni ngakkide ɗum dowle ɗum noon jiɗɗen ko yo ƴeftude fodde makko ha timma goto fof daro dande mum kanko wona jooma ho timma wona président de la république Ousmane Sonko wona Sonko ha timma wona chef de gouvernement goto fof keddiɗo ko wawa wonde ko woni fof kono so tawi hay goto wona hay goto fof ko kaali ko jiiɓono wonɗo ɗo kañum jiiɓi leydi ndi ɗum de yaldande yimɓe voilà ko wona ɗum so enditore e banggue politique seeɗa to banggue mana politique Sénégal guila ɗo fuɗɗi ɗo tan ha hande ɗo yarete beele population Sénégal ene naftori politique leydi ndi walla ala ene waɗi tan naftoriɓe politique leydi Sénégal heddiɓe mana jooɗi ene mboore Ousmane a naati e toɓɓere mawdi nde no annda so tawi koñumaji daɓɓine heeƴe heen no tonganan en tan darɗa ɗo koye dartol eyyi ɗum ko mawɓe tongude heen politique seji ko mbaɗi otage ɓesngu leydi Sénégal enen fof e ngol otage uji maɓɓe e ngol ɓe nganndanɗaa hoore ma parti mbiɓe ko sen so yiɗi yumta ɗum ɗon ma ƴewtoɗa holko woni politique ƴewɗa holko woni parti politique min politique en mbi eɓe mbiya ni ha annabi sallah alih sallam waɗi politique nde wonno ɗoɓe pawi ɗum noon ɓe yidde wiide ko holno feere renna hende ha mbawa huufde renno o ƴeewa wawa toppitade cellal mum wawa toppitade ndenka mum faggudu mumen jeyguji mumen koɗorde mumen ko ɗum rendi ko ɗum wiyete rennude ɗen peeje ɗe ko ɗum en mbiyata politique ɗum woni ni kala hen secteur ne mbiya politique économie politique agriculture ɓe joftina ɗum hen bon ko ɗum woni politique politicien ngam woni neɗɗo o bano politique o kono enen ko teskiɗen e parti politique ɗi parti politique ɗi kala nafoore way kono haaɗi koye maɓɓe hay gooto ko waɗna lengo waɗa kuure holno parti politique waɗite créé holno ɗum wini kono noon ina teska kala parti jaaɗo ha laani way kono ko ngalu leydi fof ko an jeeyi an uddirte heen an ñaawde jiɗiɗa wat fof no mbaɗita way ko sa welama hay hokkide aɗa waawi tawa noon an cuusata jummale ko mbiɗa ko ngare mi bono gollano on mboɗo jogii peeje ɗe ngannduɗaa somi tottama leydi ndi mboɗo wawi mami wallon ha cellal mon yaara yeeso mami wat feere ha faggude mon ɓeyɗo mami wat feere ha jeyguji moɗon ɓeyɗo ɓanggude ɓeyɗo moƴƴude ko wallirde yimɓe ɓe e peeje no guurdata ni ko ɗum gadanɗa yimɓe ko ɗum potanɗa yimɓe ɓe kono noon so jaaɓe hen ha laawi fof ko dande wonde yiitete ɗo joni ko nguuɗen fitino nguuɗen ɗo way kono fitine yimɓe ɗiɗo ele kam ɗiɗi fof ko ele gom fof ko leydi ndi kañum jeeyi leydi ndi elle wona ko neɗɗo goto e ɓiɗɗo leydi mbiɗen heeɗen leydi wonnukko so tawi ko an umminma ko gollanade yimɓe ɓe an poɗɗa tan ko jogade ko gueɗel gotel holɗum ha
nande yimɓe peeje ɗe si feere nden hawra yimɓe gonɗa e ma mbaɗa feere nde kono wonaka ala jogoo sañ-sañ ala jogoo mbawka walla jogoo poolko e dow yimɓe ala sokka mo mbeleɗa ala sokka mo mbeleɗa ala neɗɗo waɗi bonande so welanima sokketake so ɗum waɗi on politique ɓooyɗo mo ngannduɗaa ko on wuura kadi ɓuri fiñude kadi e ñalawma hannde o ala hay ko rutti caggal ko wiyetee mbaylande ko waylo laamiiɓe tan jiiɗen ko waylo laamiiɓe ko waylo ande ko ummo dirtumi jooɗo ko ɗum woni hakkude maɓɓe kono noon addande yimɓe peeje haa ko arata ko oɗo ɓura ko wonno ko ɗum inchallah ɗum yiide taw en jiyan ɗum to baŋngal nganndanɗaa hoore ma lengoji hay keɓoɗo heen ɓe ciɓɓondirat tan hay keɓoɗo heen wiyata ko ɓuri waawde ñaagaade ko ɓuri waawde weldude yimɓe ɓe ñamlaade ko ɓuri kono waɗa lengo tan laabtugo ngannduɗaa ɓiɓɓe leydi ɗi no jiitore koye mumen remooɓe awooɓe aynaaɓe hakko fof annda holto darde mum e leydi ɗe hakko fof annda holko leydi ndi fade e muɗum ɗiɗon politique aji nganndanɗaa koma piɗɗinooji yimɓe elte yimɓe fof daro wona citoyen ji moƴƴi on politique suwa taw ɓe haɗa tan e leydi men ɗi on kam suwa taw e leydi men ɗi politique en ngala ɗum arsino wonɓe ndi keɓorɗen to baŋngal Afrique kono ɗum kam nganndanɗaa hoorema ɗum feeñan taw e leydi men ɗi kono somi faami ko laamiɓe tan ngoni hutortoɓe ngaalu leydi ndi e kala leydi ndi kono heddiɓe kam haydara jiyani hen sona tampere ɗum sa yiɗi ɗum yananede ƴewata ɓetata ko hakkude neɗɗo nde laamide nde laamaki hottotol ni nde o laamide nde o yalta laamu holto ɗum alaa ɓe mbiya yo waɗe patrimoine yo waɗe déclaré kono jomnittoɗo million walla million ŋaji ɗiɗi so wi ne itta 50 million no rokkira itta 50 million nokku taw ko naati to gollal mum timani taw hay hitande walla duuɓi ɗiɗi andi kay won goɗɗum ko somti to ko somi to ɗum noon ɗum ko politique mo moƴƴaani jibinta ɗum d'accord so woniino tan ngalu leydi ɓiɓɓe leydi ko politique o ko lennaa ko pour ngam haa ɓiɓɓe leydi ɗi kañum fof ko fof itta e ndoofa laamu haa ko fof ɓeydi see to baŋngal ɗo dillata ɗo golloo e presse yiya ko gollata ko nde ngarɗaa nde wonko ɓeydi mum ko ɓeydi e golle mum ne ɓeydi bangi o ban yimɓe ne ngala publicité ji yimɓe ɓe ne njoɓa ɗum ɗo ko ɗum woni ngartam ɓiɓɓe leydi ngartam mumen koko lengo lennata ko haa jiya foɗɓe liggotoɓe yeeyoɓe mbawa yeeyde soodoɓe kala ko jiɗi mbawa soodde ɗannotooɓe mbawa ɗannaade kanko ɗaɓɓiti mbawa dañi ko dañi so dañi reeni weeɓin ko fof foɗɓe gollade dañi no golliri ɗum woni politique moƴƴe leydi ɗum woni politique mo ngannduɗaa sa waɗi ma ɓiɓɓe leydi fof est ce que one ko gollata ko gollani ɗum ɓiɓɓe leydi kono so tawi yiya ko an laamiɗo walla ko an onon laamiɓe ko onon tan alhaali mumen moƴƴata ko onon tan alhaali kala keɓoɗo woni dawɗe mon fof ɓane mon wullani mon on woni meeɗo hene hunde on politique moƴƴaani ɗum noon ɓoycude ɗum ɓuccude ɗum ɓe garta e nganndanɗaa politique moƴƴo o par ce que waɗoɓe politique aji moƴƴi occidentaux ji alaa ko ɓuri ko daɗaani ɓe kamɓe jangguide école aji ɗi kamɓe hen sahaji fof ndira ɗum ɗo poste uji international ɓe ɗafta ɓen fi tati ko eɓe jogii gandal eɓe jogii heblo kono yertanade leydi mum ɗi ko ɗo ngacci ɗum noon eɗen mbaɗa hen eraw ɓeɓe politique aji ɗi juuliti ɗum waɗi Oumar e jewta amen ɓennude min jeeri chef de l' état président de la république min jiiɗi ko yo wonde suudu parti ji politique fof min mbino noon ngam saabi ɗum ko beele haa juɓɓude kesiri wawa heɓade beele parti ɗi mbawa waɗede limité parti ɗi mbawa waɗede organisé parti démocratie ne interne nder parti ɗi mbawa heɓade parti ji ɗi mbasi wadde otage leydi ndi ko heewi foti ɓuccede hen ɓe mbaɗa jewte ɓe lelna ɓe ngannda parti ɗi holno foti dartade taw ine jogii dalilaji cewɗi to banggal juridique to banggal organisation fof ne heewi koye nganndanɗaa hoorema ne heewi ɗon toon ko nganndanɗaa hoorema ɗum no foti ɓuccede ha darto e darde muɗum sabu nde parti politique fuɗɗornoo nde nden ko région ngaji sappo joguinɗen wiyema walla ko ɓuuri walla ko jeetati ni wiye ma daña nde parti ji puɗɗo nde kam woni région ngaji sappo wiye ma daña région ngaji jeegom manam 60% ɗum hande région ngaji sappo e nayyi wawa fotani haade région ngaji jeegom tan hande foti no ɓuuti ma foti yaade région ngaji jeenayyi walla sappo foto irrade eyyi walla koto irrade e ɗo ɓe ngannduɗaa hoorema ɓe fotta koye ɗin diwluji jeeya e geɗe goɗɗe no keewi ko limotako foti foti ƴewtede ɗum waɗi min nde tongu ɗum ɗon e tongu situation leydi politique ndi min jinno ko chef de l' état wonde cuuɗu tout le parti politique yimɓe dutto e discussion aji dutto e jewte yuɓɓiti ko foti yuɓɓitinede ko yuɓɓitina on sahaa alaa wonaa sababude ko o laami ko ɗum ɗo ƴeewta walla so parti goto woodani
yimɓe kanko jewti mbayno hawrude sabu ƴeewa on sahaa ƴeewtete kono ko leydi Sénégal. d' accord mbaɗa no guddir tan ko hoddiɓe men Guinée Bissau kudeta wadde ɗon yimɓe hewɓe ene mbiya wona kudeta ko coup de théâtre hono lirduɗa ɗum en tant que gowɗo on bangi e jiiɗa woɗɗinoyaade heen mba kaala heen ko gueɗel gootel kanko jaaɗo o yimɓe haaloɓe ɓe kala observateur en mbi ko neɗɗo moƴƴi wonannooɗo leydi ndi kanko woni Oumar Mballo Oumar Sissoko Mballo ɓe mbi ko moƴƴannooɗo leydi ko saabi ko ɓuno hay sattirde jam banngal nganndanɗaa hoore ma banngal Casamance o walli en ko heewi haa pittaali keddanuɗo ko waɗ on kam mbawɗo ko yettudemo e duwanademo ko heddi ko fayi ko noon tawde kamɓe eɓe gowi oɗo bone eɓe goowi kuuɗotanɓe ɗum kam wayi no wayanno tan enen ka ñagoɗen Allah hakko yo Allah artito jam Allah enen kadi Allah suɓɓana en ko ɓuuran en heen ko wonanta en fittina e bone fof yo Allah dandu en heen o ngal banggal ko ɗo tan mbawta en haalde d' accord ceerno Mouhamadou Lamine ciftinamin hol fedde gardiɗa fedde meɗen ɗo wiyete ɗo ko union de zulama ko dental anduɓe pour éthique et la citoyenneté ko fati netade gendi mum e gandanɗa hoorema wonde ɓiɗɗo leydi moƴƴo union de zulama pour éthique et la citoyenneté d' accord ɗum noon min beltima e saaha mo ƴettuɗa tokkuɗa ɗum manan bandiraɓe min mbima jaam toon jaam ga jamde hakkude ɗo seydi ka a jarama sabakallah a jarama bandiraɓe mboɗo sikki on keɗima ceerno Mouhamadou Lamine Ka mo Agname Siwol tabarakallah machallah so waɗi ko gantiɗi e yewtere nde min ñaguima yaafo so longguere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yilno hen min dokkat moon aadi e koɗo goɗɗo mo ganduɗa ene humpiti ko aduna o yahata Windere TV le monde en miniature.